mantireede wonde wiyeede Billal Birama Jiina ko wayno rewɓe. Ƴeew tan Billal Birama Jiina, Billal Birama Jiina. Rebbe nge wastetaake ngaari. Firti ka nagge. Billal ko mbaalu. Rebbe ko nagge. Wastetaake ngaari wadde firti ɓe mbi joom ko nagge. En nganndi kam a yennaama, sabu so a itti kaake ma hokki neɗɗo ponnoɗo mo ndem, tawi o wiima ka nagge walla ka mbaalu, o yenniima. Giɗo Leñol Ngol Officiel. So tawi o wiima ko mboɗeeri, e feela mboɗeeri ɓenda jiime suɓe awdi sabu re ngatamaare. So o wiima ko gawri, ha hannde o yenniima, sabu neɗɗo ɓuri gawri. So o wiima wonde aan ka jaaɓi ɓuuɓki ɓennduki ɓadiiki leydi, o ɓeydiima yennudema. Sabu ko a jaaɓi, jaaɓi, jaaɓi ko lekki. So neɗɗo ari yahat dow wuro e les mum, so taarotooɗo ari taaro e les mum. Eywa, alaa ko lekki waawi jaɓde, alaa ko lekki waawi salaade. Wadde neɗɗo kam ɓuri lekki. So o wiima aan ka mbaalu wuro, mbaroodi ladde, mbaalu alaa wutte mbiɗen, mbaroodi ɓuri bonde alaa wutte. O ay, o ittiima neɗɗo bani Aadama ko Allah wiino tagi bani Aadama koye tagoore ɓurnde moƴƴude, o wattiima kullel ngel ngannduɗaa hay so maayi ñaametaake, sabu wi ka mbaroodi. Giɗo Leñol Ngol Officiel. So wiima jappeeri dono, jappeeri, jappe wuro fiɗɗo e ladde, jappate ko daaba. Ay, haa hannde ko jennuɗo mo. Eeyi, jappe wuro fiɗɗo ladde. Anndi haa hannde ko jennooɗo, parce que o wattiima daaba, o ittiima bani Aadama, o wattiima daaba. Eeyi. So wiima wonde ka ndilɓi ndilɓinoori, ndalɓi ndalɓinoori, o waɗi ma ka kaangaaɗo. Dilɓi dilɓinta, dalɓi dalɓina ko huunde nde alaa hakkille, ɗum ko puuyndam waɗata noon neɗɗo. So wiima ka njamndi taƴoori jamɗe, goo a taƴata hay ngootiri, ɗiɗi kadi o ittiima bani Aadama teddungal Allah rokkuno ma ngal, o ɓoori ɗum, o wattiima njamndi. O wattiima njamndi. Eeyi. So kala, so o wiima rosoor, yaɓɓe naaɗo, rosoor, yaɓɓe naaɗo. Firti ko goo ka njamndi. Ɗiɗi kadi, so a yaɓɓaama tan ko leydi payata, a fiɗɗittaako, a salotaako, aan aɗa jaɓa yaɓɓeede, gorko daroo e maani, ina nawa nayi maani, feewnoroya haajuuji muɗum. Giɗo Leñol Ngol Officiel. Ko geɗe ɗe ngannduɗaa ko kaaɗi tan, bolle puuyɗeeji alaa heen fof ko woni, so ko mbiyata wonde sewa korlal muusa lasaale, wonaa hay lasaale wiyetee ko lataale, ko haala masinankooɓe. Sewa korle muusa lataale, firti ko muusa pette. Ɗum ko puccu wiyetee noon. Puccu korlal mum caggal ne sewi, kono so latiima, so fettiima ne muusi. So tawi a itti jawdi ma rokki neɗɗo, o jooɗiima sara ma, o wiima aan kay ka puccu. Anndi ka jennaaɗo. Ceerno, ko ɓe mantirta en ko fof ko ƴattooje. Fulɓe ko coɓoƴƴi. Soɓoƴuru en kaali, en mbaɗi heen kasetaaji. So hay rawaandu no way jaasde ni, arat ŋawa koyngal mum, soofa e soɓoƴuru walla yaha heen ladde, huwa heen. Yaare naata heen, mboddi naata heen. Eywa, kurjuru, mbuusuuji e berem refi ngara naata heen. Fulɓe ko coɓoƴƴi, wooturu fof ne suusi waalde bannge mum. Ɓe kaasi de fulɓe, hay wiide fulɓe ko leɗɗe mawɗe kam. Lekki mawɗi kam ne waɗi ɓuuɓri, ne waɗi baaji, ne waɗi leɗɗe ne huɓɓe, ne jibina ɓiɓɓe ñaame. Hay ɗum pullo haandaani heen, ɓe mbi fulɓe ko coɓoƴƴi, wooturu fof ne suusi waalde bannge mum. A faami? Ɓe mbi fulɓe ko gese maɓɓe ɓennduɗe, nde ɓe ngari fof ɓe coñat. Ko goonga. Pullo so wiyaama ko ngesa, kamɓe nde ɓe ngari fof ɓe coñat. A anndi kay ko kamɓe ngoni rimɓe. E kala to ƴeewtori, kala to ƴeewɗa, a tawat ko ɓe mbiyata eɓe manta en ko fof, ko ɓe njenna en, eɓe ƴatto en, alaa heen fof ko woni haala nafoowa. Hay heen gooto moƴƴaani. Ɓuri noon bonde ko wiyde so pullo rokkiima nagge, rokkiima ɓii baam mum. Ɗum kam ɓe njoftini, ɗum kam koko laaɓi, jaraani firtude. Ɓe mbi ko pullo e nagge ko ɓiɓɓe baaba ko gootum. Wadde no nagge wayi wonde bet, no nagge wayi weemde, no nagge wayi famɗude hakkille, no nagge woniri jawdi ni, kañum e pullo c'est la même chose, ko gootum. Ko ɗum ñeeñɓe mbi. Pullo rokkiima nagge, hokkuma ko ɓii baam mum. Wadde pullo e nagge njiidi baaba, c'est-à-dire ko wona, pullo wona neɗɗo. Njaɓanɗen ɓe ɗum, weli en, eɗen itta kaake men, eɗen kaɗa koye men, eɗen kaɗa diine men, eɗen kaɗa fasiraaɓe men, eɗen kaɗa alyatimeeɓe gure men, eɗen kaɗa rewɓe veuve-uji woni maayraaɓe worɓe ɓe ngalaa jottinanɗo ɗumen, eɗen kaɗa ɓeeɗo. En mahata jamaaji, en mbatta dispensaire-uji, en ngasata boyli, en ngasata forage-uji. Eɗen tampa e jawdi dabbunde jaangol mum, ceeɗu e nguleeki muɗum, demminaare keneeli e ƴiwoole e diiraali asamaan. Haɗi kaara, kaɗen ɗum ɗo fof, itten, totten ɓe, ɓe ƴatto en haa ɓe tampa, ɓe nawa jawdi ndi. Sen maayi, ndi naatna en jeynge. Neɗɗo fawata koyngal mum e siraat so wonaa haali geɗe ɗiɗi, jawdi ma to paggiɗa e hoto mbaɗɗa hade ma arde. Eeyi, ɗum noon juuti haa ɓurti, njaafoɗon. Kono ɗee ɗo toɓɓe, so min naate majje tan, min mbaawa jeyde koye amin. Hankadi wayata kono, parce que ko huunde mettunde, nde ngannduɗaa koko metti. Kadi so a haali ko pullo bannde darto wiya oɗo woni koye toonji yimɓe. Ɗum ko fina tawa, ɗum ko fina tawa o adde men bone. Gila pinɗen ko ɗum tawɗen haa hannde iwata, changeta, ko ɗum tagi min haalde. O fina tawa ko bonɗo mo Allah boni, yimɓe pini tawi ko boni nani continue dow ɗum. On njaaraama. Jaaraama aan. Haala ma feewi. Giɗo leñol ngol officiel.